yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal yettude Allah ko julden laaɗo ɓurnaɗo windere yettude jignaɓe men e jignaɓe mumen sernaɓe men e sernaɓe mumen ngoɗo ewnago haade makko yettade ko ñagade Allah oɗo rafi mo ganduɗa ina fayini windere nde foof rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe julɓe l'islamiyankoɓe ɓe gona kala eɗen jogui faare e oɗo rafi yo Allah lamɗo ittanen ɗum wonɓe nder caggal leydi yeɓiyankoɓe ha tengte wonɓe caggal leydi jamma ñalawma subaki jiɗe amin ñaago Allah yo Allahu lamɗo o ittanen oɗo rafi ha jiidiren pijan jalen jewten mbaɗen no mbaɗanno ɗen oɗon goƴa min ga gamin goni saabu rafi wonani ga amin goƴa on to gonɗon to mone men kala no waɗa goɗɗo o saabu ko eɗen jiidi yumma jiidi baaba ndendi anniye ndendi diine e ɗemgal e leñol yo Allahu lamɗo waɗanen jaam sababu goɗo ewnago ko janggo aset so Allahu lamɗo jaaɓi hono mago wiyetengo jeewo dawal ɗimmal hono série 2 ma yaltuɗo e Pindi TV so Allahu lamɗo jaaɓi koko keppantuno ɗon e kala saaha kono ko wiide bandiraɓe wona koyɗol mumu wiyannoɓe beele filmama walla filmaka koko filma ha feewi jawdi kewdi waɗa hen ma e gartu hen kono ko beele ma woɗɓe ɓe gona fulɓe nanta pulaar mbawa famde ko jeewo haalata addi eɗen jiiɗi waɗen bindi français haaɓe mbawa famde janggo e Allah hokku hen bindi anglais walla bindi ha joni espagnol walla ɗemgal Italie jalta hen beele leyɗe e leƴƴi goɗɗi ina mbawa famde ko wona e dow muɗum ko wadde en jetti yesso mo ganduɗa ko kañum ardi golle ɗe kañum wondiɓe muɗum kala o jarnama no feewi en jetti kadi mo ganduɗa ko Amadou Diallo e wondiɓe muɗum on puɗɗima yebde galle Amadou ɗo kadi ko magon tokoson daɓɓon pindino won jalni kon ga kon sukkude yolde e banggue goɗɗo mo ganduɗa koto banggue pinal meɗen en jettimo kanko Amadou Diallo e golle makko golle ɗe puɗɗima yaade yo Allahu namɗo naw ɗum yeeso en jettoro goɗɗo mo ganduɗa ma ar saabu faade Amadou Tidiane Ndiaye jaltaɓe Pindi TV yuɓɓini ayawo wongo heso pul ngo ganduɗa ko ayawo mago tawno wonde jalni ka ina finde ina famna taw ko jaltaɓe bow samba e gudindi maayo Amadou Tidiane Ndiaye kañum jogo wadde ɗum so Allahu lamɗo jaaɓi wadde bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV goƴe mon e amen hakkillaji mon e amen gilli mon e leñol mon e ɗemgal moɗon anniye amen etade weltinde on somin mbaɗi ko fewani jaafuɗe min min jiiɗi ko weltinde on jetto noon faade haalleɓe ɓe e gardugol Samba Diop mo ganduɗa kañum ardi haalleɓe ɓe jamma e ñalawma subaka e kikiɗe ɓe tampata ɓe kaɓata en jetti hen nde Fatou Mansali wontude Mansour Sow Thiat e Mati Mar e kala woɗɓe takkiɓe ko faati e ɗeɗo golle en jetti ɓe ganduɗa foof ko waɗaɓe ɗo jewte suka mawɗo debbo e gorko ala hen jejjitaɗo ala hen jawaɗo dande mon no feeñi e ngoɗo ayawo jetto noon cakkitortomi koɓe sababu men saabi caggal Allah ha ko daña ko daña ittuɓe jawɗele mumen ɓirti wañede gaddi e leñol mumen ittuɓe jawɗele ɗe ponno sodde otoji e galleji gaddani leñol mumen ittuɓe galleji ɗe ponno hodde walla mbaɗa luwas ina jomnono ñaama totti leñol mumen woni Daouda Moussa Dia mo ganduɗa ko kañum heedi e meɗen to banggue golle ɗe kono jettoro o ko Hawna Moussa Dia mbawdi leñol mo ganduɗa eɗen gandi doole mum e mbawka muɗum en jii saabu hande so Allah hokki en dañi ko dañen ko Allah ne wela omo tawa ɓe dartaki noon koɓe jokkuɓe wadde en jetti Abou Dia tokara men gonɗo toon to Burkina Faso e ceerno Alassane Dia e wandiraɓe rewɓe ɓe kamɓe fof ɓe jettama jignaɗo jaaɗo Alhaji Moussa Dia yo Allah yurmo yafamo harnamo aljanna nene men geddaɗo Sow yo Allah junno duusugo Allah waɗa barke eko jibini ko en jii barke o goto e mabɓe foof ina jogui hen gollal eɓe mbawno weli hoto mbaɗe jawdi moon e pula o kono ko jignaɗo debbo o hande idi yidde ko watte ko ina yeeɓa ɗum ina yaadi hen ina heeɗo ayawo ngo wadde en jetti Daouda Moussa Dia mo ganduɗa ko miije gollo ko deƴƴe gollo joom hakkille biiɗo mami ittu yaw hakkude men e leƴƴi goɗɗi ɗi to banggue pinal saabu enen ala ɓurɗen jogade pinal mami artir pijileji men hanki mami artir cet mami artir langa boyi mami artir suuɗo suuɗondu kono magoji ɗi mami heptoɓe dañen magoji otoji joɗɗi galleji joɗɗi comci joɗɗi jobdi kewdi ñamde welde mi waɗa ɓe e condition ngaji moƴƴiɗi tubakoɓe mbiyata ni beele ɓe mbawa magade ko ene weela leñol ngol feeñi yiyama andama seere jeewo holliri ɗum e magoji goɗɗi jiyama en jetti kanko Daouda Moussa Dia en jarnima Hawna Moussa Dia en jetti Abou e ceerno Alassane Dia e wandiraɓe rewɓe kamɓe kala en jettiɓe bandiraɓe sila musidɓe tedduɓe jokke yebde min jokka gollade leñol men yaa yeeso kono ɗen enen foof caloɗen leñol men waɗe galle laɗo garɗo foof ƴaaɓo naata
calloɗen leñol men waɗe galle gelloɗe yaɓɓe naaɗo calloɗen leñol men waɗe yangue jeeje gaɗo kala diwta eeɓe dawɗen habde e basal kaɓa wo e basal e galle ba mum accata ha yetto kaɓa wo e basal e leydi mum accata ha yetto no mbaɗɗon onon ɗanniyankoɓe yaade faddoyade basal e nder leyɗele janani itton ngaalu garɗon ga ko noon kadi paddortoɗen ko wiyete ko hono jaase wasde nunɗude wasde fewde accude leñol ne yaɓɓe ina jaasa yo won gonga e men woni gonga e mon yo won gonga e amen Allah walla en duusoɓe men ɓe duusen ko juuti Dawda Moussa Dia e Haruna e ceerno Abou e ceerno Alassane e dendagal wondiɓe mabɓe kala en jaanima mabɓe Allah jarama on jarama ko ɗum ɗo wonno komin kalanto on ha lawol gongol so Allah lamɗo jaaɓi